كلام
جارم أعوذ بالله يوني
جارام صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم صلي بجوره ويجي لها هنجي
en do pada en padira ko jam tam e duaw himbe be di chogli duaw e nyaagi bo dua vitamini kam bo du ino mahon hatta no beide hinde ka en kala e du anano maka e du anama do kala wana e pe dungal mabbe e taw do hande bembi en jangi do kamilu lawo goho yaseno lawitari woy goto wonno jonga modon patgol on do boy ray golle de e wodi ko heddi boy ko batte sammu o boy ko alhaji madir padano abande be jantade be ganda ko ni hunde de be tawiri si be jantima kontinen golle no foti yarude ni moy nyaloma ari dulare salli ala muhammad السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلمنا الإسلام سلمنا الدين سلمنا الدين Allah hawrin fi do ko ajjanke o salmini dum be ko e gorko suka yelle maw boy mon tori ya fuye kala gar do do to iwi do to huudi ari ye ye so mutum wa ha do tampere ko hawri to pergite ron kule bol nang nyal nyale tonka bon nyaagi ya fuye o wi tawi en beti ma do nan enenin du'ano enen du'ano den tangal piiw ala hay goto salat ba Allah newnani hendu wutti ha nani kongongol enewru nenowru mudum heba ala newnana dum piiw no andu du'anama boy gila wona joni kula du bangino nelal Allah hajji maadi o arino do banginelal he fuladu wonde no boyamu du anoyo en enem fiiw du'a o watte ho ay siwonar hon tan han en du'i mar hon kam ga o ga ko em peedi tan ni neddo non du'oro do o ternende dey du oro dem ngangal ko watta don ko watta ko warrata dum haranano do Allah wadan en ni o heba do wad narri ko wadan te ko jaba amin ala heba do ko konda don do ko fawi ko wadan te ko mbay ko dum tam woni ko wannata en ni do ko gono si tawi bernde laabi han do ma bernde o anniima mbay o fewro ndiri hede do jese jiyaabe Allah e horbe Allah te bo yira do de bo haali kongol moccere bo yerngi yo bernde de kam haalat hollirat bernde de du iima no en gandu dum enen biu bernde de du iima gilato en jia no bodo ha do to jodoten he makko enen pewro ndiri do moy makko kala ko don ko satino Allah satno mo on sati mo yaadi he dum haato yaare ro ba artidi he dum haato gon en do moy si Allah jabi mo nin jogi yaakar taminare boltare alana en kono taminare i wodi taminare i wodi alhamdulillah amin ya rabbal alamin mo en Allah wadan en taminare de mo dinana en dum mo wata en soynude ko tamini en ko amin ya rabbal alamin
moy yaagol to tuudu kaaba moy di wayno ko makko wadi di ton ni moy e waara ko mo feedan en ton seeda 15 moy si tawi Allah hottirani neddo o laawol i hebo notta marhon abu guluje chapan e nay walla guluje chapan e jeego moy wona dum naati noy marho pamti to bi ara cikra inewi ro konandi he kuti en nana do o ko guluje temdere e chapan e joyi ro o ko guluje temedde didi sam yade do chapan e joyi won yone kam jooba awa galle law anani tabali sam sane gola bana erredu gouvernement meden on wada program o wada e kore program o taaji na poj program o hawti moj kono ci a wollo yaama moy si tawi ya ho yaama ho watte ro han moy taw ko heewi di heddi mo nyante o din to moppi taw wana Allah walloy jom wali to jom si gol hakille mu he tawri ternde de i wuri e suusi tampere no on ha on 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 ha ko bola ha wata watte ni tetti moy tawi afadi ko be biira be bada ko han han gede godde de amaji amma taw e baade wadde moy hajju o dini ngadi hol liggeji didi badi fasonaaji tati o dinim bangi ko wiite tamattu o ko o do i bangi ko wiite iran ko o do bangi ko gontinte ko gorhel ya ko moy dido fi tati wone de la polio mo go la polio wodi ko lamdi batte gol ko yaadi yo dinim wodi do nandane da o seeda moy hedin tel teli ko an hajju mo bamda lappol mudum on lamdi wone de da lamdaaji dini lamdi ma bato gol ko di da lamdaaji bato no gol an gapporda be lappol gol be battani gol te wona gol lappol badanta anni wona on san golle ma da di wodi ko rewani lawol tari hebo yi babu Allah ne wuyemu faama wonde dum do de e baano bakol on tan watta dum ko fora wadede ko lomdini na dum dum hadiya boy alhamdulillah rabbil alamin wa tawra e madina ko huda de ko ke de janna fadum boy ba ani ma bonde namo mode fotte ko Allah ne wani boko boy nay hajjude Allah ne wona ni moten don doyde nay jogli nay din kon ala ko mankuri mo moy hodum wadi din jogli nay moy ko idi ko karmin gongol moy andi e karmin gol o moy ko on woni gidido o fi e ko watte moy sa e wi do karmin gol do ya ba ya tawafu tara bol tudu numu ya ha ko wiide hakkunde safa e marwa ko laabi jeedi ɗi woy woy ɗon woni timmal mowi tara ɓangal jaha boginoyoɗa kaaƴe ɗe moy ko naybiri e ɗum ko daroyaade ɗo darete ɗo ɗo wiide yawmo arafa daroyagol ɗon moy ko ɗi nayi goni lappi nayi ɗi ganduɗa ko ɗi goni hajju ɗi ɗi gorele mu en woodi ko a waɗani woy jaabu felliɗa fellitaani kam andu kam hajju ma o ɗini mangi ɗi ko noon tanani ko wiitake mangi ko wiide hajjuaajjuaaatumi moy kon ɗum woni ko sippiroyante ron ko awa dentangal laamu ɗum naɓara ngal ɗo ɗinin teddar hon tecceeɗi mawndi
ilamdi dole to geedil ga ilamdi pe pingol tawdi nen andi ko yaara e fiwani ko yaata re ko moy ti wona dum man tomre hada jom wadde ko wadi ko gaamel ara dum non Allah tur e gittugol no di ni jawdi tampo yano ne di tampere taw ko tampani ko wadaaki kala mo Allah newnani hemen lawol no Allah newnan dum tawdi do majjiraade dum tabu sidi majjiri dum gore le majjiran bon sangu ede tabu hajju ko parilla dum tottorgol hadde Allah ko heddi sunna dum wiire ziyara dum non Allah sur en boy sidi do jawdi boy moone salmina be nguure makko ne mo wattidi suudu he hore makko boy be dari ma darnde tiinde darnde yetti seede Allah bo nimbe dum yettira mom be yettana Allah boy se tawi be darorano no be darori do oni han di waawno dum do waasa ne waade dum non ko darnde timmunde amin hakko on do jange wakilaade tampere wakilaade mawnde e heewde ko be jurmi gorko mabbe o Allah okkiri en ko okki en to ko dum non enen be dum jettara enen be jettana Allah boy si dum tenni moy yetta jinnaabe makko be tahu dem badi no ko badan no ko be ju be duulaaki duulnde burnde ne duulto ende be jeeyaani jeegu burdum dum jeeyten dum mbay wona mon liggi lewru dum ko he barke jinnaabe he amin ya rabba hay si ooyi no he laawol he yottaaki ko dum yottani en do han enen be torano Allah amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin ruhuji mabbe di na Allah bangan e ruhuji mabbe di bilo yadi to ruhuji annabaabe bi jippina roho bada roho he teddule Allah en laa Allah na Allah bangan e ruhuji jinnaabe meden di wadana en di don dum toriden Allah yo Allah jaabin amin ya rabbal alamin jaabima to dum denni wonin yetta be do hedam ben do yeso yambo rangan dak meden o wonin cheru marso mo moritani o koro sal mo tani do di do e ko bonni dum wona he o do men diwa am woni boy entam ko Allah wadi hakkuna mabbe jilli dum itti mo gila ko bonni ha dadar ko juula bo e faade hakkunde muɗum e ɓeeɗo gadda ɗo to makko mo juuli kono mo doqarde ha mo yetti to galle ɗo mo noddi halifa o to hajjoyno to wonde mo yettima to galle ɗo mon ɗum fadi ɗum ko hunde yettirteende Allah dentangal no toranombo Allah Allah sembintina doole men e doole makko waɗana en kattana enen e makko tebbere makko ne ngo juurorta en nde o makko anni e fimde tedɗi timmude e ɓernde laamde no en ngalana ɗum joɓdi Allah jooma joɓdi o en ɗalɗimo on no Allah yoɓan en mo amin ya rabbal alamin o ɗo ko ceerno Boubacary
madina tul huda potti do meden to godde yo hen gorru en yo o kala hanki noddi ila hettanke mo noddumo mo lamdi affaire programme gargon haji mo wi ah koye lawol he wona gila den gon non ko fabbi jango woni confirmé ɗum ɗo laawol ngol programme muɗum gimmagol Dakar fa hay boga mboyo hanki kala mbo amani mbo ɗumannani mo waɗi téléphone makko mo noddi taw fokkitama minen e laawol yottaki kolga mboy mbo haalani on programme no worɗi ni wonde minen gara ha kolga i waɗi noon no jengui seeɗa ni enen ɗon jogori wadde escale fowto en seeɗa mbo wi Allah jaɓi jaɓiri saabu nelaɗo makko on ɓen garduno e délégation ceerno ko meɗen Ibrahima mboni iwa toon mbo ara ɗo galle makko ɗo si weeti mbo ara mo yetto mo yiida e délégation hajjiyanko ɗo Allah waɗi Allah waɗi ne weetta ha men gimmo taw mo noddi téléphone mbo wi mon ara ɗon ɗo don fuɗo men jippiɗo minen killiti yaari mo yettima heɗer galle he mbo jooɗi ɗon minen minen kacca ayi almudagal needi almudagal nangi mo mbo aami wadde men darande mo nodda téléphone wonde mo ari ɗo galle ɗo te ko mo tinninano ara haɗo jumaɗo ari han nodda men garanama mo waɗi feere ha mo natti galle o mbo tawi minenin to suudu jooɗi mbo kadi men gayaji mboy wonno diine ko hunde fellitane ko noon tigi ko gonga diine maɗa o si tawi a joganima o tettugal a laara mbo cikkuɗa ɓooɗi ma ɓurori ɓooɗi wawima heegande duula kana diine maɗe ko joguiɗa ko e fimde ma nde jornoya ɗum to ley o pour mo naɓorama o wallorama kalfoni kalfinoɗa mo ɗon diine maɗe ballodiron mboy ko ɗum heeɓi mo hakkude meɗen e makko e yimɓe meɗen halifaɓe men gonanɓe madinatul huda mboye makko wona mo janggoyɗo toon mbo ala ɗoni o kala ɗomo wiita ɗo janggoymi ko Allah halfini mbo e komo rewrata Allah ko ɗo ɗo te kaƴe tawa ɗo komo darino mo julna ɗo ko ɗo mo hojiti ɗum mboy mbonin yawi komo heeɓi ko mboy kono noon komo yawi komo heeɓi ko ko ɗum yawnani mbo komo tinnino mbo waɗi Allah walli du'a jinnaɗo e forte muɗum e yidde ɗum Allah no warri ɗum e dow makko ni mbo ɗum yettiri Allah nde mbo yi Allah hollimo ceerno meɗen ceerno Amadou halifa meɗen o mboye taw on zamanu gandal hakkude mabɓe ala makko on zamanu taw mo meɗani yaade madinatul huda mboye ko ɗum fuɗɗoto ko si heewi ko duuɗi joyi si famɗi ko ha saaba duuɗi nayyi koto Dakar Allah hollidiriɓe ɗum noon Allah waɗi hakkille makko makko alhaji e miijo makko makko alhaji e Allah waɗi fimde makko fellital Allah ɓattini mo ɗon mo ɓatto yi ɗum mboy wona duɗal jangde ngal de kamɓen ni ko duɗal ngal ganduɗa ɗinen ɓuuri wallorde e almuɓɓe meɗen almuɓɓe zamanu o duɗal ternam ratisa radiallahu taala anu Allah waɗiɓe calmodiri mo holli on ɗomo won on gamanu ɗo sika mbaw ceerno waɗi du'aji ɗuɓe mboye Allah ɗini walli gila Allah hollidiri mboye o mo holli ɗum ɗum ceerno waɗi du'a mo ɗin taali mboye mamo ɓeydaki e tarfe han mboye Allah ɗigo ɓeydani cowhugol terɗe waɗa ko watte ko ɗum ko hunde yettirtede Allah alhamdulillahi rabbil alamin enene makko fiko ɗum waɗi o ɗo meɓiɓɓe ceerno Boubakiri simo yi ani en gooto he meɗen mo madina
makona odo mo yitani de o khalifa dum addi batti ngol mo do mo jodo to boy e pore kunde ko dum allah wadi do ko wala wala ene badi e pore de de allah ene laa allah way non bo tawi de do e pore wa wa de ko na de allah ene laa allah hay ti mo tadi ma han ko enen baawi enen baaw na haway ko enen battida dum wadi mo jabi jodaade do mo jodi do de kono makko boni no huli o balade de kono ngal alhamdulillah rabbil alamin boy do de mon huli do de bay allah wati ko wadi bani ha ko wala karno ni ngal do bon bon usaha ke hapu ning gobe do boy si tum be iman alif hali faade meden saare de do to madina aliu samba walla madina aliu samba enen be juro enen be jafno enen be toro du'a ha joni no be ganduran no en ganduran de enen do do aliu samba onon mawbe be ko menen minirawo modon Allah enem man firadum Allah tadi non enen nimsa pergitte ko pergidi en do e sare he ko ko bottuden do ba en ko emporhani walde walla barru en no emporhani warrude dum non onon tawade do be e zamanu he he nokku he onon torete dum onon jafnore Allah hene la Allah hay si koy jamanu beeda wanno han ko onon jodi be do be lomti onon lomti be do gonani en to gonani beeda be di be do to be on jafi maran yafu ye hebima hakune men he modon Allah ne la Allah dum non en torama dum en torodiri dum tin non diranen wurde wurde rabbere kunden mboyi ko no Allah nabrata dum ni jenga wera o boyanta dum kono non no burdo andu dum rabbitte tinnano den nin moccereji di batten keben moccere Allah gede de batten keben moccere Allah goro yo goro wona yawo hore mum wona yawan hore mum moy si tawi ko demgal mangal bawda liggorde ko mo wido ko Allah wadanam Allah wallu Allah sur ni heni ko demgal ngal bawruda dum Allah buri nande moy ko dum Allah buri nande de demgal arab wona ko kalawi hay moy wona lebbol aram gol ko ko moy nu da ngal lebsa yo in ko badda jarama kala ko bawda nanga def yalla defal mani yalla defal mala dum piu e sukuran alhamdulillah waja'alani e rabbi allahumma fiko gor fiko gorum to allah boy dum non tinno den hedi boy janguudo ko juuri e mo jangani ko juuri sabu enen en tawani do wasde jangude hay seeda mawbe be jabaano dum mawbe huppunobe do dude be ini wonno mawbe jowo dude kuppano ma do mawbe be kuppado dude be bidde mo embe gittono bidde mawbe huppube dude be do dude do dum non Allah wallirno yimbe be dum enen dum jettiri Allah hene laa Allah bay Allah walli en goda ba en kollama newnani en kolli dum be godde be ha alhamdulillah rabbil alamin ko dum be biira ta ko ker ker e ro dum non enen dum jettira Allah de beyden non jettugol Allah wana nyande wote wana waktu goor wana himjaago wor ko beru gurdam maadam ko faango maango hay ko faango yettire Allah sabu khalifa meden o dizania mahtum
mo meedi wiide makko so neɗɗo lamdiimo eeri o mo wawanma haalande er mo wawama haalande minitaji mo wawama haalande sogondaji hoko komo woowi wadde ko yaadi e ɗum hay hay fofago makko mum woni ma ɗum wawi haaldande er kam mon andi kala komo waɗanno ki weetiyan hakkude ɗon e ha kaaba naggam ko er naggam hawranno mo waɗi e ɗum mo woowi ɗum ha joni a lamdotomo tan hay mo wondade mum tora mo haalanama er o e minit ɗo e sogondaji ɗi tawlurade ɗum woni sarti meɗen no on satorno ɗum ha wowti ɗum andi ɗum ni goto e men yo etora noon moye kala kala ko neɗɗo waɗoyta kala ko wawi wonde he ko batta no a fuɗɗor diine ɗe kala ko ɗen keeɓi he waktumaɗa he ko heeɗiti he ɗu wona ko wona on waktu ko en keɗitta noon diine ɗe keɗitta oye diine keɗitta waktude oye diine keɗitta waktuji ɗi joyi ko ɗin mbiten ni wona ko diine ko heeɗitta ko neɗɗo o mboye tinnoɗen e waktuji jowi he waktuji jowi ɗi si tawi neɗɗo ɗi juula ɗi hay goto wiitama wona a juulɗo dey kono ho a juulta ɗi jowi han awa inne nde innade indaka gollal ngal waɗima ɗum jikku o ɗum noon jaafoɗen jarloɗen mboye konguɗi ɗi ma wona konguɗi belɗi han yimɓe ɓe jaafo jarlo narra ɗum no poti narrude ni famamuye mbo Allah waɗi he ɓerɗe julɓe he o famiron ɗum taw on dardani ɗum leɗɗo o saabu leɗɗo o han wona makko wonɗo weltare ɗini woodi ha ko ɓuri ɗum ala kala ko yadata e weltare ko ɗinin toon kono noon ko weltare nde haɗi jiyen ɗum kori moolanaki kori moolanaki way noon kori ki i woodi enen e makko biyu kono weltare nde i duñca ko ɗum nde walli en ɗo yo Allah waɗan en jaam taw on nan rani nomin kaldi ni nan ronno beltorɗen ni nan ronno Allah addiri yarani woy jaafo ɗon jarlo ɗon eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi moy yo mbaɗen du'a du'a o mboni du'o Allah waɗan en Allah waɗan en alhamdulillahi rabbil alamina alhaji meɗen mbo gonduɗen ɗo wonani en ɗo worri ɗo koyngal laamu leydi ndi kalifa leydi ndi alhaji Touré mo ari ha ko yettima ɗo makko e délégation délégation makko en mbiyimo bisimilla hilaɗo mbo iwri to ha ɗo mo tawi en ɗo ha ɗo mo jooɗi ɗo ene mboɗi bisimilla marhaban sahlan wa ahlan assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ko wonta en ballodiran ni du'a kono wona ɗoɗa o iwtaɗade koto o yaata to darane oɗo mbaɗen o goto yoɗo laterde hunde lawƴa ha lawƴa yajjina ha yaaƴa juurna ha juuta yaafna ha yaaƴa ɓumna ha ɓuuɓa ko waɗa ɗon ko walla yakkade assalamu aleykum wa rahmatullah bisimilla e goto yofima anni ko mum ko alfatiha salatul fatiha ko ɗum dewreten ni Allah kono du'a o ko ɓerɗe amin ya rabbal alamin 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 ليس في ناس لجمعهم عند قوم للتباع والادب لهم لفوجئنا من الخاصه خاتم الاولياء والصفات خاتم الانبياء صلى الله عليه واله وسلم وامنن علينا بمعرفته ومعيته لله الحمد في الدنيا والاخره امين ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا الا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم اللهم انا نسالك من كل خير سالك من سيدنا محمد نبيك
ربنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إنك جامع الناس اليوم لا ريب فيه، إن الله لا تخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب سر الولي سر الحق سر السلام. Salam.
سلامي وسلامي
Thank you.